assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ya Piindi TV bisimilla moni ruɓindu jaydeli moɗon weltare tan min dañi huccide moɗon oɗo subaka altine ko wiɗen tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde manama on manama e jettoɗe seren ɓe men jejjitaka hay lawol gotol goto fof salminama juurama wertama jungo gam dañde duwaw saro e Sénégal saro e aduna o fof ha Allah ittana en oɗo rafi ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonne banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba Aissata a salminama no fewi en calmini kadi dendagal bandiraɓe men wonɓe e nder ha e caggal leydi Sénégal salminidema kadi e namdadema weekend ma no woori weekend o yettere Allah e jooɗade tan tawde joni kam ko noon hay goto suusa woɗɗude galle mum ko noon ɗum ne waɗi fayida no fewi machallah ɗum noon ko noon tan caggal yettude Allah ko julde nabi Muhammadin ya rasulullah sallllahu alayhi wa sallam jetten dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en kala subaka kala ñande kadi holliroɓe kadi weltare mumen to banggue commentaire e to banggue dargol ngol eɗen beltaniɓe no hannirta eɗen mbiyaɓe kadi bisimilla mabɓe e roɓino jayndeji noon tigui wadde bismoɗen ko ɓuuri tengtude e jayndel ɗi hande ene jiiya ko ɓuuri tengtude Aissata ha hande tan ko ɗo brosse coronavirus gonɗo e jokkude ha joni teppere muɗum ina yaaha no hannirta ni e nder leydi Sénégal ko on tigui woni ɗo ɗum ɗon jaydeɗi ɗi kala oɗo saaha hande piini e laygol oɗon brosse kono kadi e gueɗe goɗɗe ha joni tawi koko joofi oɗo coronavirus noon tigui ko joni joni andete ko le soleil uddita damal jayde gendiri nde ina wayno holliri ko photo mawɗo leydi ndi Macky Sall wondude mawɗo leydi mo dowla Chine hono Xi Jinping holliri tan wonde oɗo saaha kay ko ngal ɗo jaadigal e ngal ɗo pamodiral ina rewi lawol no hannirta ni saabi noon ha dowla Chine ne wayno walliti leydi men Sénégal ko witi ko e haare gam haɓade o brosse coronavirus saabi noon jayde wi oɗo saaha kay ko Chine addi kaɓirɗe tekkuɗe no fewi gam fewde leydi men Sénégal saabi noon jagoɗo tambiɗe celal ɓale leydi men Sénégal oɗo saaha kay ari e holno jogori haɓirde o brosse coronavirus jayde las quotidien ene wayno koye fannu hajore ndeɗo haare gam haɓade brosse coronavirus kono kadi e hol caɗele gonɗe hen ɗum ɗon noon jayde wi tan ko secret je kewɗi oɗo saaha kay ina tawe e nder force covid 19 kono ɗum ko kadi andama ko yiti ko e plan de guerre woni tan e ɓoore haare ko yiti oɗo brosse ko préñi muɗum tolnima e hono tolnima tigui ha joni e temedere capanɗe tati e jeegom e jeeɗiɗi milliards e halis meɗen CFA hollitam noon wonde kay ko ɗum noon tigui woni oɗo saaha hande ko ɓayina fewde e oɗo brosse walla mbiyen e caɗele ko yiti ko e crise gonɗo e heɓade o brosse coronavirus hôtel Ngor jarama ne wayno kañum kay oɗo saaha hande wattama ko yiti ko e clinique privé kono ne kadi waɗama ko fate banggue toon to ganduɗa ko woni Cambérène no jayde wiiri ene wayno tigui wattama ko fate banggue hono nokku cafrirɗo ɓe ganduɗa ɓe koɓe cellani e o brosse coronavirus kono kadi batu ene ɗamina tigui gam haalde ko yiti koye oɗo fannu woni tan jayde ne arta e ko fate banggue holno ɓeydirte pewnugol oɗo chloroquine enquête quotidien jayde nden ɗon ne wayno arti ha joni koye oɗo brosse coronavirus ɗum ɗon noon jayde sifi haalde koye caɗele gonɗe e ngakkere ha joni woni kaɓirɗe woni matériel tigui ha tengti noon e masque ɗi hani oɗo saaha hande e gueɗe mbaɗe noon jayde wi noon hande o ko hakkillaji guddiɗi wonande windare nde kala e mbadi kubtidindi ha joni to banggue kaɓirɗe ina teska hen ngakkere chloroquine ko noonne kadi e ko wayno ha joni kaɓirɗe ɓe safroɓe jogoto hani yimɓe ganduɗa ɓe oɗo saaha kay ina jamira yo ɓorno woni ko wite ko hono masque ko goɗɗin jaƴƴi ina tawe e helle jeegom e jeeɗiɗi e jayde enquête jayde quotidien le quotidien jayde nden ɗon ne wi ko tolni e balɗe jeeɗiɗi hande hay neɗɗo goto ina wayno tawaka ina wondi e brosse coronavirus ɗum ɗon noon ko toon to Touba saabi noon jayde yoɗo saaha hande ko fièvre o kay ustima toon to wuuro teddungo ngo wona ɗum ko noon hollitam wonde ko won ɓesgu won tan mbiyen ɓesgu goto ne wayno waɗnoɓe en quarantaine kañumen tigui oɗo saaha kay gaccitama kooti e galleji munen kono kadi joyo celli tawi noon sappo e nayyi oɗo saaha kay nana tigui goni e safara nana tawe e hello nayyi e jayde witende quotidien le quotidien vox populi nden ɗon jayde ari koye konngudi professeur Moussa Seydi mo ganduɗa kam tigui ardi kam arde tigui hono cafrowo rafiji daaboji toon to hôpital mbo Fann so wiide makko noon ɗo e balɗe sappo e joyyi eɗen mbawi tigui yaade ko wiyete ko hono confinement général woni tan heddade e galleji ɗi jamma e ñalawma subaka e kikiɗe ɗum ɗon noon o togni koko tawi kay ha joni oɗo hono laygol o brosse kay ustaki manam yarani caggal saabu kay gueɗe nana ɓeydi yaaha tigui e yarude yesso e wiide makko kanko professeur Seydi no photo ngo holliri omono fammini yimɓeɓe holto tugni caggal vox populi
li l'observateur L'Obs. ɗo ɓe goni ina kaɓa e mboros coronavirus ko ɓe ɗon goni ina kaɓa tigi e holno mbawirta hebde dépense uji timmuɗi ene mabɓe oɗo biɗe ko docteur wiyete ko Amadou Samba ɗum ɗon noon wolitama wonde kay ko kala e saaha tan ko omo waɗa yimɓe vacciné manam ƴetti munen ngam wiide wonde ko médecin tawi noon omo wiyaɓe kadi omo ƴewsete eɓe gondi e coronavirus so testi jomum no geñi tan e on tuma o wi ɗum o wondani e coronavirus tawi fadarde noon ne wayno ko hebde koppareje ɗe ganduɗa ɗe ɓen ɗon ina dokkamo ɓen ɓe waɗi test kono ɗum ko kadi jayande arti eko yetti ko e laygol o mboros coronavirus holtama wonde kay so renaki ɗo faya ɗo moƴƴani saabu ɓe mbi noon so tawi ɗum ɗon ene jokki layde ɗo e balɗe sappo faya tigui walla mbiyen eɗe balɗe sappo ɗe jewtoɗen holtama wonde ko Sénégal heeɓi raɓaɓe ko tolni nder temedere kala capanɗe jeeɗiɗi e tati woni 73%. kono ɗum ko won Sénégal naɓe ɗiɗo ne wayno tigui keddi tawi noon ko mboros coronavirus yooɓi pitali mabɓe ɗum ko toon to Espagne ko Aïda Ndoye e Thierno Tall fof ina tawe e nder jayde groupe Futurs Médias nde Libération nden ɗon jayde ne wayno arti ko e toon to sécurité urbain de Dakar ɗum noon ko gam tigui ha joni nanguiredemo wondemo hono fo médecin manam tan cafrowo mo tawi kay wona ɗum woni gollal makko oɗo saha kay ne wayno o nanggama kono kadi ko mofta ko ɓeydama e oɗo saha kanko noon docteur Samba no jayde wiiri oɗo saha kay wonde tan ko virus goɗɗo jayde ni sifo ko adi kay omo jaggi o testi neɗɗo goto mo ganduɗa o kay ko mo bi cikkunoɗo ene wonde coronavirus toon to caisse de dépôt et de consignation ɗum ɗon noon o wi jomum tigui wondani on ɗon mboros kono kadi omo arta hen eɓe garta sifaji kewɗi ɗi ganduɗa ɗi so testi yimɓeɓe gueɗe makko foof o weddoto ɗum ko e nder tarode galle makko o tawete ko toon to Kër Ndiaylo ɗum ɗon noon addi tigui ha joni kulhuli kewɗi mayn garta hen e gasa ko ɓuuri yaaji hol gonɗo oɗo docteur Samba walla docteur Amadou Samba jayde stade coftal balɗe ko ɗon uddata roɓiɗo men jayndeji oɗo subaka hande jayde wi noon ko Real Madrid Sadio Mané Haaland walla omo ganduɗa ko Pierre-Emerick Aubameyang photoji mabɓe tata kono kadi e photo Zinedine Zidane keblinowo kippo Real Madrid nde waɗi ko namdal hol kay ha joni poto wondi manam jogorɗo yaade toon to Real ko fati banggue gunɗon coggu fatagu tigui ko koppareje mawɗe jogori ha joni yiyede hen Zidane oɗo saha kay yidde muɗum ko dañde Eli Diawɗo kono kadi e passo baɗonno Mané Haaland noon oɗo saha kay holtama wonde kañum tigui jogui avantage sababude wondemo cukalel kono kadi e to banggue coggu makko Pierre-Emerick Aubameyang kañum noon ene wawi tigui profitde noɓe mbiri ni to banggue expérience muɗum kono kadi ne tawe hen goɗɗum jouri ɗi ganduɗa ɗi ko Juventus kañumen tan o saaha hande ne wayno jaafi ko tolni e lebbi 4 ɗiɓe ponno yoɓede to banggue jobdele club o Cristiano Ronaldo noon ene wawi tigui wasde ko tolni e 2,5 milliards e kalisa CFA kono ɗum ko noon salaire jobdi cowodirdi e contrat mawɗo mo duuɓi 5 toon to Paris Saint-Germain jandeni sifo holtanno pari wondiri joni o ene wayno heblanade ngam hebde ɓiɗɗo Sénégal najo hono Kalidou Koulibaly ko ɗum ɗo woni ko tongunoɗen roɓino men jayndeji o subaka Aissata Ndiaye noon tigui ɗum tongunoɗen wadde udditen ko eɓɓore wonde caggal nde uddiɗen bangguel ganduɗa ko ɓurno tengtude e jaydel ɗi hande noon Amadou ka joni tan ko uddi hagguillaji ko hen keddotoɗen woni coronavirus walla covid 19 noon Amadou professeur Moussa Seydi addi hen konguɗi woni konguɗi keesi kanko mo ganduɗa kanko jogui kala ko faye ɗiɗon rafiji ɗo hôpital Fann e wiidemo ko tan so tawi Amadou ɗo e 15 situation o waylaki ma waɗe confinement général woni ma watte joni noon hatta tan e couvre feu waɗa jamma kono no watte jamma ni ma heddito hen e ñalawmaji hay goto wasa yaltude ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yette ko no kawuji ɗi ɓeydorto ni Amadou uddi haqqille makko oɗo saaha ha saabi o wi so waylaki ma yimɓe jaa e confinement ɗum ko hunde yiyande soynade kadi Aissata par ce que eɗen gandi o saaha gonaɗo sa daari kala ñande ko sappo ko waɗata heɓe testé ɓe kadi gueɗe mbaɗi noon wadde firti ko won ko ganduɗa ko hande ko uddi hakkillaji yimɓe ɗi ko daɓodiral to banggue communautaire woni kay raaɓede tawi anda hol daɓde ɗum waɗi ɗum noon ko memodiral waɗi ɗum ko yahodirde waɗi ɗum ko ha joni ko jotodirde e kala e saaha waddi ɗo joni pour dando yimɓe e pure mon ɗon mo yimɓe kuuli o ala saago hono confinement général yanta hen eɗen gandi ɓe mbi balɗe sappo e joyyi kono min
min mi ɗaminaki ɗo e balɗe sappo e joyi min ɗaminimi peut être ko ɗo hen e yontere ha tengti e ndu lewru darton ɗo ndu woni lewru avril jeegom muɗum fayi yesso mi ɗamini ko adi balɗe sappo e joyi ene gasa so tawi ɗum ɗo yarani caggal leydi ndi fayi koye confinement général par ce que kadi ko ɗum woni ne wayno moyen mo ganduɗa o ene wawi yaltinde yimɓeɓe e kulhuli gonaɗi ɗi walla e raɓo e laygol oɗon brosse kadi woto jeƴƴi tan laamu leydi Chine eɗen gandi hasin tawi wali leydi Sénégal to banggue kaɓirɗe hatta ko leydi ganduɗa ndi hande ne hokkide exemple to banggue oɗo rafi wadde kalnoɓe mbanno haaɓe kay ne wayno pooli oɗon brosse coronavirus ko ɗum woni koɓe ballitta wallidiɓe mabɓe woni hono leydi Sénégal alay saago hono confinement général heeƴi hen Aissata. Amadou aɗa andi e hakkude ko ganduɗa timmani taw hay lewru entre le 2 et le 30 hande te hande waddaka hen et le 29 ne wawi wiyede ko timmi temedere capannayyi e ɗiɗi kawuji aɗa andi ɗum ɗon ɓurti woni ko ganduɗa yete hande so wiyama so waylaki ma yimɓe paye confinement ɗum ɗon ne mataw ko lawol saabu ko rafi mo ganduɗa ni hulɓini hay goto anda joguiɗo ɗum emo jogaki te hande est ce que yimɓeɓe foof ine hutoro ko wiyete ko est ce que nani cooɗo est ce que nani ndewi ko wiya ko hay goto anda goto fof andi ko hoore muɗum hande ina andi mbaɗani sooɗo walla mbaɗani lawje juuɗam kono anda koddiɗo ma hay ɓiye a andana hande beele nani sooɗo walla ko wiide tan yo yimɓeɓe ɓuura ɓeydude vigilance Amadou ɓuura ɓeydude laaɓal saabu rafi ganduɗa añi ko laaɓal hande oɗon rafi ko añi ko mataw ina weeɓi e neɗɗo hande ɓuura ɓeydude laaɓal muɗum ina sooɗo sa yalti a arti Amadou hoto yimɓeɓe hoto hawno ƴettude juuɗe ma lawƴa ha laaɓa yo goto fof fawe damal galle muɗum sabunde e ndiyam sa naati haade ma wadde haydara soodu juuɗe ma hay saɗa wawi ɓortude comci ma lira Amadou ɓortu lira ko hunde fonno wonde ko gueɗe joyyi walla mbiyen ko 5 gestes ɗi ganduɗa ɗi ene wawi dandude neɗɗo e oɗon brosse coronavirus par ce que wañi ko laaɓal wadde mi sikki labde nde déjà neɗɗo ne foti hen labde ha tengti to banggue juuɗe rentade memde yesso ngo ko nonne kadi e rentade salmodirede nde rentade kadi so tawi jomum ene isla walla ne ɗojje en waɗa ko wiyete ko junggo muɗum go oɗon geste mo ganduɗa o en haɗ ɗum woni so tawi en mbi yimɓeɓe yo mbanni voilà donc noon ɗum ɗon foof ko hen jeeya ko goɗɗum kadi aussi so neɗɗo fayi hoore muɗum yo jooɗo galle nodda numéro uji dokkaɗi ɗi e nder leydi ndi wawi wonde foof yewontuma ƴeewa joni joni noon e wayno hono safroɓe gaari par ce que eɗen gandi rafi on jogui sifaji ɗi ganduɗa ɗi hannde kala gonduɗo hen tan ne wawi famde directement ko sifa ko ene wayno ko ɗum wondi heddi noon kono mbiɗani ene wayno ko wattude hakkille ha joni ɓeydade rentade saabu en jii hayso tawi Sénégal hannde ene haaɗi ɗo jaaɓi eɗen mbawi wiide noon entre guillemets won leyɗele ɗe ganduɗa hannde hunde koko débordugol ngol angol hulɓini te kadi angol vraiment darni hakkillaji dendagal windere nde ay wadde gareten koye docteur Samba kanko docteur Amadou Samba noon Amadou mataw tan kanko waɗanno test uji ganduɗa yete ko faux test uji ne wawi wirede noon o ara o ƴetta ƴiijam neɗɗo tawa mataw ni o waɗani test o ara o wiya ka négatif a jogaki rafi o ala e nder ɓandu ma ko koppareji saabi omo waɗa ɗum walla holko saabi amo waɗa ɗum en tout cas ne hulɓini affaire jobɓe sisiɓe ɗo kam hankkadi nattate ko wayni tan jiiɓoto hankkadi so rafi dañi yimɓeɓe kuuli hankkadi so jii neɗɗo wi ina ɓorno walla mbiyen ina jeeya blouse blanche tan dañate muɗum Amadou hoolare te ɗum fotano wonde Aissata andi kala gueɗal safara gollal gueɗe mbaɗi noon foof ne jogui fanniyanke muɗum neɗɗo kadi sa andamo walla vraiment a meeɗa yirdemo yogo e gollal mbi sikka jogo a fotani hoolademo ha tengti o saaha gonaɗo yimɓe ne pour rentade no fewi ɗon kanko docteur Samba eɗen mbawi hokkudemo inde ɗiɗi wasdemo wonde guendiyanke goho kono kadi e jiɗɗo tekkinde poste mum no mbinomi nane e Revue Des Titres o saabu kala mo ƴeewi ƴiyam muɗum en jogui ko yoɓatamo te ɗum ɗon o artata jomum kadi wonde ka wondani e coronavirus ko yimɓe jiɗi nande hannde ko jomum welto hen jogo hen coftale pellital tene kadi ko ɓuuri hen ko hulɓinade kanko aussi omo jogui jokkodiral e landa APR Alliance pour la République woni mo landa mo leydi ndi hannde kono kadi kanko ko neɗɗo mo ganduɗa o hannde ene hulɓini sa ƴeewi ko waɗata ko ɓe ganduɗa ɓe ƴettata ƴiƴimeji munen o hutoro gueɗe makko ha para o weddo aussi e nder toilette manam hono taroɗe galle makko ɗon ɗo
hoɗi e kër Ndiaylo kadi yimɓe ganduɗa ɓe hannde o testiɓe ko hunde hawde saabu jaaɓe e nder caisse de dépôt et de consignation mo ganduɗa hannde ene wayno nanɗo ko galle mawɗo testude joomum min kam min ɗon ene ɗeɓi jahludemi seeɗa vraiment ene hawni kono kadi caggal ndewo jagga ɓe o testi ɓe foof jiitama mbaɗama o saaha en quarantaine ƴeewe kañumenne beele keɓani e oɗo rafi hayso tawi wona on kam no jayde nde wiide hannde ene wayno kankone kadi o wonti virus goɗɗo ɗo yimɓe goni habde coronavirus ɗum ɗon wonde ɗe inde ɗiɗi kanko jeeyi wasdemo wonde gendiyanke donc goho e yiddemo aussi copré ɗe ganduɗa ɗe omo hutoro hoore makko noon tigui Amadou aɗa andi neɗɗo hannde wonɓe ganduɗa so jooɗima ko nene wiyatno neɗɗo ne ƴooga heɓani maayo wonɓe ganduɗa so jooɗima ina manta koye mumen cikkata ko hannde mataw ko professeur tawa noon haydara anda ko Allah tan andi holko haalde ɓeɗon walla holko andini ɓeɗon hannde ha ɓe dañi hoolare e tottudemo ɓalli mumen ni omo itta ƴiƴam mumen Amadou go matériel oɗon hoto ƴetti ɗum est ce que o dañi droit heɓde on matériel oɗo saaha ganduɗa yete ɗiɗon bagasuji poɗɗi hutorede e nder hôpitaux ji hannde so jaltinama ma won ko ganduɗa yete moƴƴata saabu ko hôpitaux ji ɓuuri ɗum hannde sohlude hutorade ganda tan ka oɗo memɗa foof hannde musat saabu aɗan waɗani haala no waɗi haw heeɓi haqqille neɗɗo kadi ayi goɗɗum yalti hen woni matériel mo ganduɗa ko kañum mo watta utilisé arde ha heɓa ƴiƴam neɗɗo o e tubuji ganduɗa ko kañum mo watta utilisé foof hannde ko hôpitaux ji hannde ɓuuri sohlude ɗum gam hutorade ɗum e yimɓeɓe am ɗum noon aɗa ndesata yimɓe ene kaali joni e erago wonde no ko neɗɗo waɗata ha rento oɗon boros so soyi kadi ha tini yoga e gueɗe ko adi ken yahay e koddiɗo walla ne yahay mo bande andi walla mo sehilma andi nodduɗi numéro uji biyaɗi 15 nanɗo numéro uji nanɗo kala réseau hannde Sénégal numéro uji ganduɗa directement keɓata ko spécialiste uji e centre appel mo ganduɗa ko 800 00 50 50 mo ganduɗa sa noddi 24 heures sur 24 hay sinno Moussa kam jomum ne foti darade ene foti muñji ha wawa hebde ɓe ganduɗa ɓe ummi koye halfinaɓe safar oɗo rafi wasa wiide mboɗo jogno numéro docteur am kanko safruno kam ga rewe makko vraiment mi dañi hen jaam o ƴeewi kam ayi ɗum ɗon foof il faut yimɓe gacca ɗum rafi oɗo o wona cahan alay saago numéro uji dokkaɗi pawaɗi manam baɗaɗi biyaɗi ko ɗiɗo manam keɓirta yimɓeɓe so tawi ko kamɓe garantuma ɓe kamɓe garanta jomum ɓe nawa ɗum hono to banggue safrirto walla ko e nder galle ɓe tawat jomum ɗum ɗon yo jomum noddu numéro uji affichage ɗi aɗine e radio ɗi aɗine e journaux ɗi aɗine aussi e télé ɗi woto yimɓe kanɗen koye mumen nana aussi hay e réseaux sociaux ɓe mbasa ɓe ganda aussi ɗum ɗo so neɗɗo waɗi ɗum tan ko yimɓe dokkimo vraiment ko yimɓe dokkimo ngal ɗo manam ngal ɗo gueɗal ko noon tigui ɗum noon yo yimɓeɓe ɓuuri artirde haqqillaji mumen mbasa hulde noddude numéro aji walla mbasa dañde jakede yaade hôpital tawde wiya ko ya noddu numéro so tawi ko ngal ɗon banggal nodde e numéro ji ɗi walla ƴeewon banggal gongal kono wona yaade ko ganduɗa adda ɓurata ɓeydude ko tampere walla jakede ɗum wonno komin gaddanoma ne roɓɓindu jaydeli moɗon hannde ko jarnuɗe won no jeeɓirton no kettoto ɗon kono kadi no mbaɗi toon commenté e no mbaɗi toon emeni Allah jarama on jarama baɗi mon debbo Aissata Ndiaye ne wonno gonnum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗanno ene banggal caméra o ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi